بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب صلاة الجمعة. وصلاة الجمعة فرض على الأعيان، ولها شروط وجوب وأركان وآداب وأعذار تبيح التخلف عنها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɓe diina ka o jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, Abdul Bari, fii julde juma, fii ñaawooje janteteeɗe ɗen ka dambugal fii julde juma. O wi'i, wa salatu jum'ati, julde juma, juulugol juma on, farilla, wi'aade tun yo waɗe. Heɓɓe feere waɗi wo haray gasi. Ko fardu kifaaya, ɗun si woɓɓe goo waɗi, haray ɓe waɗaali ɓen, ɓe yaafaama. Kono fardu ayn, ko on ɗaɓɓaaɗe, ko golle ɗaɓɓaaɗe mo bee yo waɗan hoore mum. No yeddondira ka ɓurgol moƴƴugol ɗin ɗon, ko honno ɓuri moƴƴude? A waɗugol fardu kifaaya e a waɗugol fardu ayn, ko honno ɓuri moƴƴude? Woɓɓe inni waɗugol fardu kifaaya on. E misal jooni, si goɗɗo maayi, julɗo, o maayi hakkunde julɓe, lootugol mo, juula mo, surroya mo, ɗum noon no ɗaɓɓa bee woɓɓe waɗa ɗum. A waɗugol wongol volontaire yaha an waɗa ɗum, onon seeɗa ɓe waɗon ɗum, luttuɓe ɓen, bakkaatu iwa e hoore maɓɓe, ɓe inni ɗo ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko waɗi a yoni woɓɓe goo. A golli golle, ɗum ɗon fowtini luttuɓe ɓen. Ɗum ko konngol ɗum. Kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde ko fardu ayni on, a waɗugol fardu ayni on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko waɗi, so a yii waɗɗo sharia on, Allah ɓe waɗa. Ko ɗum ɗa ɓuri hittude. Waɗugol ko ɓuri hittude kon e ka waɗɗo sharia on, sikke alaa, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Haa no woodani julde juma nden, shurutu wujubin, shartiiji waɗɗagol. Maanaa, ɗo yo juma on waɗɗu ma. Ko bee tawa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo no timmi e ma. Tawa ko nii siftorɗaa. Inne ha an, ɓay juma on kadi no mari tugaale. Shartu ko ko tawata si ɗum ɗon alaa, haray mashrutu on alaa. Ruknu ko juzu min al mahiya. Ruknu shay'i aqwa janibin minhu. Ko huunde ko, si huunde nden hino nde. Ɗum ɗo kun peccun ɗo e mum, ko ɗum ɗo ɓuri jogaade doole. Ɓeynan noon ko ruknu. Tugalal mum ngal. Wa adabun, juma kadi no jogii neediiji. Wa a'dharun, juma no jogii nganto. Ina at-takhallufa anha, tultugol juma on. Fof no nder ton. Woodi neediiji yahoowo ka juma, ɗi o haani ne'orde. Ɗin ɗon, fii o ne'oraali ɗi, o siftoraali ɗi, bonnataa juma on, kono noon o ɗuyta baraaji ɗi. No e nder ngal dambugal ɗo, o jantoray ɗiɗo fof gootum gootum. O wi, "Fa amma shurutu wujubiha," amma shartiji waɗɗagol juma, ɗo e juma waɗɗo goɗɗo, haray ɗiɗo jeɗɗi yo taw hiɗi timmi e makko. O wi, "Fa sab'atun," ko ɗi jeeɗiɗi. Ko shartiji jeeɗiɗi, ko ɗin ɗon timmata e neɗɗo, inne juma no waɗɗimo. Ara non ɗum al islamu ko julɗugol, ko wongol julɗo. Jaka mo wona julɗo, juma waɗɗaki ɗum. Ɗo en yewtino ko masala khilafiya, halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i sharia. Enen heferɓe ɓe, hiɓe yamira kamɓe kadi waɗugol golleji l'islamu ɗi, juulugol, hoorugol, hajjugol, ittugol zakka. Hiɓe yamira ɗum yo ɓe waɗu kamɓe kadi, wona julɓe yamira non. Ka o woye kamɓe ɓe naati ka l'islam. Ko on tuma non ɓe innete a waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo. Ka usul no yeddondira woɓɓe nen hiɓe wi'a yo ɓe waɗu. Sabu na ñande danga si ɓe naatoyama ka yiite, ɓe landira ɓen, "Ma salakakum fi sagar?" Hono naati on ka nder yiite sagara ga? Ɓen no ƴetti wonde hiɓe wi'a kamɓe kadi ko julɗo wi'a yo waɗu wo ka nder l'islam, hiɓe wi'a ko woni no fottana si ɓe waɗi ɗum ɓe naatata ka l'islam sellata. Kono al khilaf lafzi. Ma o juuli, tawi goɗɗo ina kono kefero juulirta, kefero no juula. E alhaali, alhaali no juulinam. Wiyen ko jihadiste ɓe ɓen, ɓe ɓeyata jihadiste ɓe ɓen. Ko kamɓe woni ɗon, kamɓe fewjata ɗon. O inna ɗo, si mi faaminaali ɗo ko mi julɗo, ɓe layyotolan ɗo non. Hokkite yon, noddine tun, o inna amay, kanko ɗo ƴetta o salligo. Fii no o yulira, fii no o daɗira. O yaha o juulida e maɓɓe. O waɗi julde nden ka. Kono ka ɓernde makko, nawde makko o julɗo. Koye mi waɗu fii no mi daɗira. Ɗum ɗo baraji ala o jaɓantaake. Idan, sharti arano on fii yo juma waɗɗo goɗɗo ko wonugol julɗo. Ɗimmum ɗum, wal bulugu e hellifegol. Payku, juma waɗɗaaki ɗum. Kono kanko si ko yehi juma ko juuloyi, ko heɓa e baraji. Wal aqlu e haqqil. Feetuɗo, juma waɗɗaaki ɗum. So juuli kadi, nafoore ala. Jaɓataake. Wona kanko non, o mara bakkaatu. Kono o yamiraaka hay fus. Naaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o maaki, "Rufi al qalamu an thalathatin. Ani naimi hatta yastayqiza. Was-sabiyyi hatta yahtalima aw yabluga. Wal majnuni hatta yafiqa." Karabol windowol fi nangitirgol ngol, nangitiregol. Windanowol goɗɗo bakkatungol, ngol ɗon no towrita, ngol windata, ngol tuggata ko ka windeteɗo fi yimɓe tato. Ɗaaniɗo haa o fina, ko o waɗi kon e nder ɗoygol makko ngol. O nangitirtaake, o windantaake hay fus, ko fi honɗum waɗanɗa ɗum. Ɓay a waɗi ɗum ɗo, awa min waɗete ɗum ɗo. Alaa tan. Paykum, haa kum hellife, ko kum waɗi kon, kum nangitirtaake. Hakkunde makko e Allah. Kono ko kum waɗi kon yimɓe, bonni haqqeeji yimɓe, kum nangitirte, kono ko hombo yoɓata waliyu makko ngon. Si ko yahi jooni kum fusoyi pare-brise oto goɗɗo. Wiyataake, "Ɓay ko pay kum, kum nangitirtaake, men nani ɓe inna rufi al qalamu an thalathatin." O way, maw makko ngon yoɓay. Kono, tere ha kum fi kum juulaali, kum hooraali, kum ittaali zakka e jawdi makko, sifa ɗum ɗo, kum nangitirtaake. Fi kala ka itta jawdi makko, no wiya waliyu makko ngon yo ittan. Wa dhukuriyatu e ngoraagu. Yani, wongol julɗo woni go'o, hellifegol ngol ɗiɗi, margol haqqille ɗen tati, wonugol gorko on Nayi. Sharti nayaɓo on, bi maana suddiiɗo juma waɗɗaaki ɗum. So o yahiino, o heɓay baraaji ko gorko heɓata kon. Kadi haray fana waɗɗaaki mo. Haray on ɗon juma yonanii mo fana. Ɗum ɗon kadi ko ko fottana. Wal hurriyatu, e ndimankaagal. Woni sharti jowaɓo on, bi maana jiyaaɗo, jaɓuɗo wonde ko jiyaaɗo, wonɗo e ley konngol jeyɗo ɗum on, jaɓi ɗofti, oɗo kadi juma waɗɗaaki mo. So yahi, o heɓay baraaji ko dimo heɓata kon. Kadi haray fana fokkike mo, wiyataake yo juulu fana. Kono si o yahaali, kanko o nanngitirtaake. Fii honɗum? Ko Allah subhanahu wa ta'ala hoynani mo, foygintinnani mo. Nde wonnoo, jooni, jeyɗo mo on no jogii haqqe e makko service. Allah subhanahu wa ta'ala no hatonjini e makko on service ɗon. No hatonjini, no yamiri mo yo juulu. Kono Allah subhanahu wa ta'ala na, min, ko an ko mi muññike. Yaw kipa juula fana on, kipa golle. E on no wiyetee jeyɗo ma on. Ɓee ɗoo no newnana. Dalil ɗii ɗoo wonde sonnaajo on e paykun kun e o jiyaaɗo ɗoo, wonde juma waɗɗaaki ɓe, hadis Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Salatu jum'ati fardun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'atun, al-mamluku, was-sabiyyu, wal-mar'atu, wal-maridu." Laaɗo maaki juulugol juma ka jama no farli kala juulɗo. Sina nayo. O ittitiri nayo. O inni jeyaaɗo, e sonnaajo, e paykun, e nawno. Ɓen o ittitiri ɓe. Taban ɗo, e jiyaaɗo. Ko si tawi tabiti taw, na tabitinde gonɗo oɗa ko jiyaaɗo ma, oɗa na jiyaaɗo. Na ɗum wonde ɗo. Kono si tabiti, Lislaam no tabintini jiyaagu, waɗi ɗum laawol ko honno neɗɗo wonirta jiyaaɗo. Si ɗum ɗum tabiti, haray ko ɗe ñaawooje ɗo kanko, o ƴetta ɗe ñaawooje ɗo. Sharti jeegaɓo on, wal iqamatu, e ñiiɓugol. Seteejo wonɗo e yahude e hoore laawol. Juma waɗɗaaki. Ma o arii ɗo, o hewti fewndo ko ɗo o ñallata hannde. Kono bimbi o daway. Imma o daway hootugol, ma o daway feƴƴugol. Ɗo kadi fii kala himo ɗon, kono ɗen anndi seteyaagal no jogii alhaaliiji feereeji. Wonde ɓitteendeeji no woodi toon, si innama yo juuloy ka juma, ma yo juuloy ka jama, ma yo juulu juma on, ma yo juuloy ka jama, mo gasa hara ɓitteende no woodi. Ɓay ko madinna lil mashaqqa, ko nokkuure ka tampere, tanƴina tampere heɓoto, wiya hey, hay si tampere alaa, a yaafaama. Seteejo, juma waɗɗaaki ɗum e konngol karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen. No woodi wiiɓe o, si tawii fewndo ɗon, o alaa e yahude. Fewndo ɗon himo fowti. Himo hewti e saare, himo fowti ɗon. Ko ɗon o ñallata. Juma on noddinaama, waɗɗike mo yo yahu. Ma o yahi o hewtoyi ka o fokkiti ɗon. O wonay ɗon wona balɗe ɗiɗi, non o arta. Ɗo kadi, ɓen ɗo ɓe wi'i juma no waɗɗii mo ɗon, ko waɗi fewndo ɗon, ko konta, ko ñiiɓuɗo. Amma himo yahude, himo ka laawol, o nana no noddini, "Allahu akbar," awa juma on. Awa daroɗen, daroɗen juulen juma. O inni o waya. Ɗon yimɓe waawi kontinde. Sa nani no wi'e juma waɗɗaaki mo, ko nanngitiragol ngol, nawdema so juuli juma, hara o heɓata baraaji, ko ñiiɓuɗo heɓata kon si juuli juma. O heɓay baraaji. Ɓee ɗoo fof wiyaaɓe waɗɗaaki, so wonaa feetuɗo on, ɓe fof maɓɓe, si ɓe juuli, ɓe heɓay baraaji. Ko feetuɗo on tun e keefeero on woni baraaji alaa e maɓɓe. Sharti jeɗɗaɓo on, Wa sihhatu, e cellal. Si tawi neɗɗo sella, tawi nawnaare nden newnantaamo yo yahu o juuloya, haray himo yaafa. Allah subhanahu wa ta'ala, golleeji ko fawi en ko, wonde alhaaliiji no heɓa en, tawa waɗugol ɗin ɗon golleeji, imma gasata fes, ko impossible, ma hara hay si gasay, kono ko e hoore tampere feƴƴutunde. Ɗum o inni e mi acci, mi muñani kam. Accee ɗon tan. Jooni non ɓee ɗoo wano sonnaajo on, e jiyaaɗo on, e seteejo on, e nawnuɗo on, ɓee ɗoo ɓe innaama juma waɗɗaaki ɓe. Ko honɗum waɗɗii ɓe? Ko juulugol fanaa. Ɓee ɗoo ko obligatoire ɓe ɓe juula fanaa. Fewndo honde ɓe juulta fanaa on, no woodi wi'ooɓe ko tuma juma on juula gayna non kamɓe si ɓe juula. O way. Ko fewndo ka fanaa o wa juulere ɗon. Si hewti ka fanaa o wa juulere ɗon, hay si juma on juulaaka ka juulirde, kamɓe yo ɓe juulu. Kamɓe ko fanaa on ɓe ɗaɓɓira. Si waqtu fanaa naati, gasi kamɓe dambugal ngal udditike ɗon fii yo ɓe juulu, yo ɓe juulu. Naa ɓe jooni, aw habbe haa ɓe gayna juulude juma on, on tuma ɗon enen kadi juulen fanaa on. O way. Ɗii ɗoo woni shartiiji fii yo juma waɗɗo goɗɗo. Wa amma arkanuha, amma tugaale juma on, ko tawata ɗum ɗon, si ɗum ɗon timmaali, juma haray alaa, juma wattaako. O wi fa khamsatun, ɗen tugaale kadi ko ɗe jowi. Al awwal, tugalal aranal ngal, al masjidu, ko juulirde, alladi, nden, yakunu, hinde wona, jami'an, ko nde moftunde. Jami, nde mooɓi, nde, yani yimɓe, almaami no woodi, ɓaawo ɓaawoɓe no woodi. Wona almajaaja tawa ko arɗo o juula yaha, arɗo o juula yaha. Ma wano juulir koye watte koye ka sera laawi. Alaa almaami, kono no waɗa ɗon tun musalla ka juule, setteeɓe arɓe tawi fewndo ɗon, e waktu heewi ɓe fewndo ɗon, woɓɓe daro ɗon ɓe juula ɓe feƴƴa. Kono alaa almaami fewjo o toɗɗotooɗo tawa waktu be waktu, on ɗon almaami o aray o julna jama. Naa ɗen non, kamɓe ɗo no ɓe wiiri ɓen ɗe ɗon koye almajaaja hoy ɗon. Ko yo waɗanno ɗin nokkuuji ka waɗa ka juulee ɗon, ɗum ɗon juulataa juma. Ko yo taw hara juulirde nden no mari almaami tabutuɗo, no mari jama tabutuɗo, waktu be waktu ɓe juulay ɗon. Thani, maana muɗum, si en ƴetti oo ɗoo charte, wano jooni waggol, wano angaaruji, ɓe waɗita angaaru hoy ni ka, wano ka université ji, ma ka l'école ji, ma ka marché ji, nokkeeli goo e marché ji goo, ma e nokkeeli goɗɗum angaaru ni ka juule, waɗa ngeru haa gayna waɗa angaaru. E konngol makko ngol ɗoo, e mazhabu on wonde juma juulataake e ɗum. Kono yalli o sharti ɗoo, o no fotta e mum, o way. No woodi wi'ɓe no sella e ɗin angaaruuji ka juule, hay si almaami tabutuɗo alaa. Maana jooni ko ka université, ɓe waɗi ɗon nokku ka ɓe juula, si waktu tawi ɓe ton ɓe juula, si tawi na fewndo ka janngete, ko dimanche, hay gooto alaa ton, juulataake. Selli kono no sella juulugol ɗo. Ɓe ɗo kono ɓe ƴettiri wonde ɗum ɗum ko sharti. Ɓe wi ko tawde fewndo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, e fewndo Khulafa'u Rashidun, juma juulaaka sinaa e nder juulirde. Juulirde no anndaano ko wiyetee ko juulirde jaami. Taw ɗum ko mi hayto ittifaq, ko Allah waɗi ɗum feppondir ɗum. Yani heɓanooki wonɓe jogiiɓe wano angaaruuji sifa wano ɗi kaaji wondi fewndo ɗo, fewndo on tumaati. Ko honɗum anndinta en si ɗum waɗiino Nelaaɗo maakataano awa juulee ɗo, ɓay ko ɗon won ɗon? Yani ɗum ɗon ɓe wi'egol jooni yo ɓe juulu ɗon ka université ɗon, ka angaaru maɓɓe ɗon, ɗum no ɓuri ɓe ronkugol juulugol juma few. Ay buga no waawi ka goɗɗo wi'a kadi, ta ɓe juulu juma de. Yo ɓe waɗu lonto juma on, ko lonto juma, ko ɗum ko fana. Fana no sella juulugol ɗon, no sella juulugol gooto gooto, no sella juulugol ka woni o. Jooni si tawi condition ji juma ɗin timmaali, Ɓe juulu fana. Kono ɗum ɗo wonugol ko charte, tawa juma sellata sina ɗum ɗo no foti e ndaarde no moƴƴi, selli kon no ɓe waawi juulugol ka angaaru maɓɓe ɗon. Athani, tugalal ɗimmal ngal, aljamaatu ko jama. Juma sellata neɗɗo gooto tun wi'a yo no juulude juma. O yaha o waɗa khutba haa o gayna, o yilto kadi o darna, kanko tun o juula, o inna mi juuli juma. Oo. Be juma on si wi'ete ko juma, juma juulaama, be tawa jama no woodi. Almaami no woodi, no woodi jama. O wi, "Wa laysa lahum haddun inda Malikin." Ka Imam Malik, ko lolli ko, e happa alaa dottoode inne jama on ko ɓorde ɗo. Ɓorde ɗo wiyetee ko jama. No woodi wi'uɓe ko 40, hono Shafi'iyankooɓe ɓen. Ɓe wi juma sellata sina tawa ko ɓorde yimɓe 40 heɓi ɗum. E nder madhabu on, no o wowloya ɗon, jooni yeeso, o wi ko ɓorde 12. Hanafiyankooɓe wi ko ɓorde tato. No woodi wi'uɓe ko ɓorde ɗiɗo. No woodi wi'uɓe ko njeɗɗo. No woodi wi'uɓe ko 20. Ɗiɗo konnguɗi fof, dalil tigi, tigi, tigi alaa e muɗum, so wonaa ka ɗiɗo. Al isnani jama, sella yimɓe ɗiɗo pet, yimɓe ɗiɗo ko jama. Nde wonno si yimɓe ɗiɗo juuli, si ko fana, si ko alansara, ko futuro, ko geeƴe, ko subaka, haray ɓe heɓi julde jama. O leetunooɗo, o watta e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam juuli, kañum e sahaba mum ɓen, Nulaaɗo maaki ko hombo waɗata sadaka juulida e makko? Abubakar immi juulida e makko, walla ɗo anninooɗo ko fii yo heɓu baraaji julde jama, ko ɓe ɗiɗo. Al isnani jama, ɗiɗo ko ɓe jama, fii kala hadis on no wi'a na o selluɗo, woɓɓe no sellini, woɓɓe sellinaali. Amin ɗo, kanko o wi ka Malik jama, juuloowo juma on happaaka. Bal o wi kono la budda, feere alaa, an takuna jama'atan, nde juma on wonata hara ko ɓe jama. Tataqarra bihimul qaryatu, hoɗo no wonira hoɗo sabu maɓɓe. No wi'e, "A, ɗo ko hoɗo dey." Honɗum, ɓay ɓee ɗo fof ka hoɗi, ɗon ko hoɗo. Ko ca'u, ko misiide, hein? Tataqarra, hein? Ɗum ɓe wonugol jooni ɗo no wonira hoɗo, sabu ɓee ɗo hoɗuɓe ɗo, o wi bee ɗum, en anndi ɗum ɗon haray wonaa yimɓe ɗiɗo tun. Wa rajjaha ba'du a'immatina, o wi jiccini yoga e almaamiiɓe amen ɓen, ɗum ko maalikiyankooɓe ɓen, hooreeɓe maalikiyankooɓe go'o jiccini, annaha tajuuzu b'12 rajulan, wonde juma on no sellira worɓe 12, baaqiina, heddotooɓe, li salaamiha, wonande salminaango juma on. Wonooɓe tawa fewndo ka juma on salmintee ɗon, salmindinɓe almaami on ɓen, hiɓe yoni 12. Amma jooni fuɗɗike yimɓe 20, ɓe fuɗɗodii almaami on juma on. Ɓe juuli darnde aranere nden. Yimɓe 10 heɓi nganto. Masalan, yiite huɓɓi ɗon e otowal, otowal ƴetti ɗon yiite maa suudu. Wo yimɓe ndogi, "Yen faabe, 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 yiite, suudu ndun sumi, suudu ndun sumi, maa otowal ngal sumi, otowal ngal sumi." Wa 10 tun acciti julde nden, dogi, yaari ton. Almaami fewndo ka salminta ɗon juma on, tawi ko woni ɓaawo makko, ko woni julde makko ko yimɓe 10. Ɓe wi ɗo haray o juma on sellaani. Yani ko heddotooɓe fewndo ka juma on salmintee ɗon, haray ɓe yoni 12. O wi yoga e almaamiiɓe maalikiyankooɓe, koohooɓe maalikiyankooɓe, karamokooɓe maalikiyankooɓe, ɓe wi ɗum ɗo ko sharti. O wi ɗen kono na sharti few. Si ɓe yahi ɓe fof lutti gooto pet e almaami. Almaami on salmindinni e on ɗon, juma maɓɓe on selli. Jooni noon ɓe yahuɓe to, kono ɓe watta. Naa ɓe artu ɓe juula juma de, ko ɓe artu ɓe juula fana. Amma si tawi jooni woni ko fii dandugol wonki, ma dandugol jawdi ɗuuɗundi, no sella taƴugol julde sabu mum. Sinama jooni, ɓe wujjude otowal ngal, ɓe wujjude otowal ngal, ɓe naɓi otowal ngal, ɓe naɓi motooru ndu. No sella ɗon ka wa gooto ma ɗiɗo, gaynayɓe ɗum ɗo dandoygol ɗum ɗon ka ɓe salmina, ɓe taƴa julde nden, ɓe yaha ɓe dandoya ɗum ɗon. Ani ko laawoto e ko laawata ko si ɓiƴondiri, haray ko ko laawoto kon tawa ko ɗon kippete. Hein? Kono si innama ko yiite, ma wina pay ko unoto jooni ka koloyu, ma, en tout cas tana waɗi. Tawi si ɗum accama no gasa wonki lutta e ma jawdi buy bona e muɗum, no sella. Thalith, tugalal kamma ngal e tugale juma ɗen, al khutbatu al ula, ko khutba arano. Wa hiya ruknun ala sahih. On khutba arano, o wi ko ɓuri, ko selli kon, on ɗon ko tugalal. Ɗo kadi no yeddunira moƴƴino. Ko ɓuri sellude ko khutba on, ko sunnaaji tentuɗi ɗin jeyaa, sunnaaji juma. Kono jooni si juma on juulaama, hara khutba waɗaaka fes, haray kontude ko juma. Haray no mbaɗa ɗin no ɗuyti moƴƴi. O wi ɗo, wa kadhalika al khutba thaniya al mashhuri, o wi ko ni kadi woni khutba ɗimmo on, ko lolli kon e madhab on, ko wonde on ɗon kadi ko tugal. Bi maana khutbaaji ɗin ɗiɗi, ko ɗi tugaale ɗiɗi e tugaale juma ɗen, ko lolli kon e madhab Imam Malik. Maana muɗum so on tigi waɗi khutba gooto, wattaali ɗimmo on, e tembete, ɓe juuli juma on, haray juma on ɗon ko bonɗo. Si juma on boni, ko honno ɓe watta? Ko ɓe juulu fana. E konngol goo ka madhab tigi, si on tigi waɗi khutba arano, o wattaali khutba ɗimmo, maana o jooɗaaki, o immi kadi o watti khutba ɗimmo, hara juma on bonaali. Kono noon si ko tembete o waɗiri, haray baraaji ɗin no ɗuyti. Kono haray juma on kay yoni, innete ɓe juuli juma, innetaake ɓe fillito fana. Jooni noon khutba, o khutba ɗo, ko honɗum goɗɗo watta inne o waɗi khutba? Tawa waɗgol khutba on, ko ɓuri sellude ko, e wi ko, yani ko sunna tentuɗo, e karamokoɓe goo ko wi. Luttuɓe inni ko khutba on, ko farilla, kono hay si ko gooto no gayna. Khutba gooto no gayna. Si on tigi yejjiti jooɗaade, immo kadi watta khutba. O fuɗɗike tun, o yahi haa o gayni khutba on, tun o inni, "Qumu ila salatikum yarhamukumullah." Ɓe inni ko ɓe juuli. Haray juma on no selli. Ɗum ɗo kan, ii, pellet, haray juma on no selli. Ko woni, ɓayi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, no ari noon e hadisaaji selli, hadis Anas, e Jaabir, Abu Hurayra, wonde himo waɗayno khutbaaji ɗiɗi, so naatino, o jooɗoto, sallijo noddina, sallijo gayni noddinde, o ɓaŋo, o waɗa khutba, o yetta Allah taw, o jarna Allah moƴƴi, o manta Allah, waɗa khutbatu haaja, o gayna, o waajo, o rerɗina, o rentina, ka annahu mundiru jayshin, wonde o sonkay, o ñaaɗa e khutba makko, a sikkay rentinowo yimɓe wonde awa ayɓe hewti, o jooɗo kadi seeɗa, o ɓaŋo, o waɗa kadi fayin khutba ɗimmo on, hara on o juutaali, wano khutba arano on, on tumaati o gayna o juula. Ɗon no ko ɗum ɗo o duumi e mum. O julniraani juma si wonaani. Ɓe, woɓɓe ɓi ɗum ɗo, o duumodugol e ɗum ɗo, ɗum ɗo holli wonde gasata sinaa ɗum. Sinaa ɗum wonde o waɗayno khutba gooto tun fii anndingol wonde hii, ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude, kono ɗum ɗo kadi no gasa. Ɓen li bayani jawaz. Kono wongol o waɗaali sinaa ɗum ɗum tun, al muwadaba. Holli wonde ko ɗum ɗum tun gasata waɗaade. Kono Ko wi'ɗen kon khutba on. Yani yahuɓe wi'ɓe khutba ko farilla ɓen, hay si ko gooto, konngol ngol no jogii doole. Ko wi'tu bonnugol juma, wi'a ɗum ɗo na juma, fes. Ni anila fes, inna jooni ko yo watte fana, ɗum kadi na ko weli fii. Ko ɗum waɗi, ƴettuɗen konngol wi'uɓe hii, ko sunna tentuɗo. Wona rukun. Sunna tentuɗo, kono noon wona rukun. Jooni noon, ko honɗum on tigi watta wi'e woni khutba? Ko kala ko tawata aada no yaari, mo waɗi, mo wowli wano ɗum ɗo wiyete o waɗi khutba. Khataba. O waɗi khutba. Ɗo yon. Happaaki. Kono ɓe inni, kamɓe fuqahaa ɓen, yo taw hara mantugol Allah, jarna Allah no e nder mum, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni no e nder mum, juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no e nder muɗum, du'anagol julɓe ɓen no e nder mum. Ɓe inni ko ɗum ɗo anasiruuji, ko ɗum ɗo woni, ko ɗiɗo woni élément ji moɓondirooji wona khutba. On tigi jarnay Allah, o manta Allah, o yetta Allah moƴƴi. On tigi yamiray ko moƴƴi toon, o haɗay ko boni, o juulay e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o du'anto julɓe ɓen. Ɗum ɗo woni yara woni khutba. Raɓɓiɗi o juuti o. No ay khutba no wonde nder minti 2 pet. O wi, "Wala budda an takuna ba'da zawali wa qabla salam." O wi, feere alaa kadi on khutba ɗo, nde o laatoto ɓaawo dirtugol naange ngen. Si on tigi waɗi khutba on ado naange liiƴagol e hoore, kanko o wi no harani kontaake khutba. Yo khutba on kadi bee o waɗe ado julde nden. Si on tigi attori juulugol ngol so waɗoy khutba, wa iidi, haray laataaki, haray wonaali khutba. Ɗum ɗo holli wonde kamɓe ɓe konti wonde juma on, waqtu juma on, ko ɓorde ka naange liiƴi e hoore. Tuma naange dirti e hoore, ko ɗon waqtu juma on fuɗɗotoo. Ɗum ɗo woni konngol jumhur. Konngol jumhur, wonde waqtu juma ko fuɗɗotoo ko tuma naange liiƴi e hoore. Si juma juulaama ado muɗum, haɗa yonata. Imam Ahmad no jogii riwaaya lolluɗo anndaaɗo, waqtu juma ko ɓorde ka walluha. Ɗon juma no, haray waqtu juma naati. No ari hadisaaji ɗuuɗuɗi, goɗɗi go hollayɗi, no faamu e majji wonde hii juma no juuloo ado naange hewtugol e hoore. Kono ko ɓuri lollude, ko hadisaaji ɓuri lollude ɗin, ko ɓuri karamoko ɓen ko wonde ko tuma naange liiƴi e hoore, ko ɗon juma on haray waqtu mum on fuɗɗi. Ɓay non ko ɗon juma waqtu mum on fuɗɗi, khutba on ko e ñaawooje juma ɗen jeyaa, ko yo tokkondir, ko noon laaɗo gerdaynoo, idan khutba on ko bee tuma naange liiƴi e hoore so khutbine. Ko yo khutbine kadi ado julde nden. Wa laysa fil khutbati haddun inda Malikin aydan. Ka Imam Malik kadi fayin khutba alaa ka happa inna ko ɓorde ɗo, si ɗum ɗo timmaali wona ɗum ɗo, haray wonaali khutba. O wi, "Wala budda an takuna mimma tusammihi al-arabu khutbatan." Kono noon, bee khutba on wona, hara ko ko Aarabu wi'i ɗum ɗo ko khutba. Hii, ɗum ɗo ko khutba. Ko tawata si a waɗi konnguɗi, a gayni, Aarabu inna naam, ɗum ɗo ko khutba goo. Bee khutba on, bee ɗum ɗon waɗa. E wi'en kon on tigi o yetta e Allah, o yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni, o juula e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o du'o. Haray lanni. Ɗum ɗon ko raɓɓiɗi o juuti o. Wa tustahabbu taharatu fihima. No yiɗa laaɓal e khutbaaji ɗin ɗiɗi no. Waɗo khutba on yo taw haray mo laaɓi. Mo honno faanda laaɓal ɗo? Tawa himo salligi, tawa aldaa kadi e lonngal. Ɓay o wi tustahab, no yiɗa. Holli wonde si tawi on tigi waɗi khutba on hara o salligaaki, ma salligi makko on boni, fuutike mo e nder khutba on. Kono o kontiri ɗon haa o gayni. O gayna khutba o inna habbe ɗan seeɗa. O ƴetta salat nden o yaha ɗon o salligo, o arta, o juulna ɓe, haray juma on no timmi. Ha kono mo waɗi ɗum, karamoko ɓen tampay landegol on tumati. Menen ɓe almami on ɗo, o gayni ɗo, tun o yahi o ƴetti salat o salligoyi. Men hannde jakkaare o salligaaki. O waɗani men khutba o salligaaki. Ko haani kon yo salligo fii wota intervalle yaajuɗo won hakkunde gaynugol khutba on e juulugol ngol. Kono naa ko bonnata. Ko neeɓaali foti goɗɗo waɗi khutba nder Conakry ɗo, nandi o hatonjini e ndiyan, tawi sipa ndiyan no jooɗi, o darni, o acci khutba ngo, o yahi o ƴetti ndiyan ɗan, o yari. O jooɗi, o yari ɗan haa o gayni, o arti noon, on tumaati o kontini khutba on, o gayni. Mi heɓuno ko ɓuri 50 nodduɓe lan lanndimi sabu on masala. Min juuli nokku goo, ko almaami o gerdini, gerdini, haa hannde ari mi yaha ɗum, mi yaha ɗum. Goɗɗo kadi kerno. Yani, ma pinno, ha? Na, bonnata hay fus. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo ari tawi mo waɗde khutba. O ari o inni ko majjuɗo fii diina mum, mo anndaa diina muɗum ari fii yo anndu diina mum. Laaɗo tagi khutba on ari e ɓannana jullere ɗon, o jooɗi, o waajiimo ɗon, o yeetima awa, diina ko ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi, ɗum ɗo no waɗi, ɗum ɗo wattaake. Haa o gayni, o wiya, "Dimmi on." On tumaati o ari o continue khutba makko. Kono ko ɓuri moƴƴude, ɓayna obligatoire, ta addan yimɓe ɓen piiji ko ɓe anndaa ka diina. Hay si no dagi. Ko ɗum wiyete hikma, ƴoyre, an e pinal, anndugol ko fewndi, ko tawata hii piiji dagi, ɓay na wiyata ko sunna. Ko wote no dagi, na be waɗa. Ko tawata yimɓe ɓen anndaa ɓe woowa few. A wona muttarre mo, na obligatoire waɗa, yani a hatonjina e muɗum, accu ɗon. Kono woɓɓe no yiɗi tun addugol piiji ɗi tawata yo wonu kañum kadi ko kañum sinki ɗum ɗon, ko kañum yiira. Memina tun haala ko ene kere ɗum, kere ɗum no harmi. Keya ɗuma yeddondiral. Ɗum ɗum wonti accu ɗon. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wano jooni, janngugol ka julde, jannga Faatiha gayna, ƴettoya aayeeje, janngoya ɗen aayeeje haa ara watta ɗon qul huwallahu. Hombiraani. Darnde bee gerdaama. Woɓɓe goo waɗi ɗum ɗo, ɗum créé toon balbala moolanaaɗo Allah. Hii ko goonga, goɗɗo waɗi ɗum, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi ko almotooɗo yimɓe, mo aduna yimɓe, yimɓe ɓen tawi ɓe critique ɗum moƴƴi, ɓe ari kan Laaɗo ɓe inni, o kaw, kala darnde, kala darnde, o jannga e qul huwallahu. Ko ɗum woni, mane men anndaa. Laaɗo lanndii mo, ko honɗum waɗiranɗaa ɗum? O wi'i, hingol welani. O wi'i, Allah no yiɗi ma. Ɓe sikki awa ɗum ɗo ko sunna, annda no dagi, kono na sunna. Si tawi ko sunna, hara ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum Laaɗo waɗa heen. Kono Laaɗo waɗa ɗum hay no wote. Kono Laaɗo taƴi ɗon khilaafi yeddondiral ngal, anndingol ɓe hii, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Ko o waɗi ɗon ko nawde ma no harmi. Wonde himo yiɗi qul huwallahu, yiɗɗo qul huwallahu, hay si a tawi na a janngataa ngol ka julde, kono hiɗa yiɗi ngol, hiɗa gomɗini ngol, hiɗa janngude ngol, hay si na ka nder julde, Allah yiɗete. Maanaam ko honno mi faalaa wiide? Wano ɗo jooni, waɗoowo hutuba. Si tawi na a sonndi ma ɗeɗɗiɗaa, hatonjinɗaa yargol moƴƴi, tan no dagii koy, kono tan waɗangol ɗum yimɓe. Min maanaa ko yimɓe ɓen woowaa ɓe anndaa kon, ɓay tun nawde ma ko sunna. A lorroraali kadi waɗugol ɗum ɗon, terto. O wi, "Wa fi wujubil qiyami lahuma taraddudun." Woni e waɗɗagol, darnagol khutbaaji ɗi, maanaa khutbugol hara no darii, yalla no waɗɗii. Si en wii no waɗɗii, si on tigi jooɗike, o waɗi khutba on, hara mo jogii bakkaat. Si en wii waɗɗaaki, so no sella ka o daro o waɗa khutba, no sella ka o jooɗo o waɗa khutba. Hay so mo wano daraade. O wi taraddudun, no waɗi yaha ara, ruttinagol. Si ka madhab Maliki ɓe ni taraddudun, ko haray karamokooɓe Maalikiyankooɓe Lawɓe ɓen, ɓe wowlaali fii mum fes. Sakkitiiɓe ɓen non aroya, ɓe yi'a o masala ɗo non, ɓe waɗa mo bahs, ɓe ɗaɓɓita mo. O ɗa wi'a ɗum ɗa, o ɗa wi'a ɗum ɗa. Ɓe inne taraddada al mutaakhiruna li adami wujudi nassin min al mutaqaddimin. Ko ɗum ɗon woni ɗum kala ka, so ndaari ka Khalil, no heewi kon, kada taraddudu. Ko ɗum kala ka ɓe inni ka Maliki, ɗum ɗo ko mustalah Maliki, min taraddudun, ay taraddada al ulama'u al mutaakhirun fil mas'ala. Limadha? Li adami wujudi nassin min al ulama'i al mutaqaddimin. O wi ɗo yimɓe sakkiti ɓen, ɓe pooɗondiri e masala, woɓɓe inni daranagol khutubaaji ɗin ɗiɗi, koko waɗɗi, woɓɓe inni woy ko sunna. Naam, ko sunna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o immotono daro. Khataba qa'ima. Jooɗaaki, o waɗi khutuba. Kono yalli golle Nelaaɗo men, ko o waɗi kon fuu wiyete ko farilla, ka goɗɗum wona toon ko sunna. Goɗɗum wona toon ko sunna. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude ka golle makko. Konnguɗi ɗin, ko toon farilla o ɓurata hollude. Kono golleeji ɗin kadi, qara'inuji gono ara holla wonde hii, ɗum ɗon ko farilla. Laysa ala itlaqihi. Rabi'u, nayaɓun ɗum, e tugaale ɗen ka juma, al imamu ko almaami. Wa min sifatihi, no jeyaa e sifaaji almaami ɗin, an yakuna, nde o wonata kanko almaamu, mimman tajibu alayhi al-jum'atu, yo taw hara ko mo juma waɗɗi. Ihtirazan, ka rentagol, min as-sabiyyi, almaami juma wongol paykun, wal musafiri, ma seteejo, wa gayrihima, e ko wona ɓee ɗoo, wano jiyaaɗo on, e wano nawnuɗo on, mimman lam tajib alayhim, ɓe tawata juma on waɗɗaaki ɓe. Kamɓe ɗoo, Maalikankoɓe, ɓe inni shart, yani ko ɗum tugalal e tugaale juma wongol almaami. Si almaami alaa, maana na haray mo ɓe juulu feere. Si mo ɓe juuli feere, ɗum wiyataake juma ka. Idan ɗum ko goonga, ko pellet, ko ɓe almaami heɓo, si inne ko juma, ko juma juula. Ko woni, ɓe wi sharti on almaami, yo taw ko mo juma waɗɗi. Idan, ɗen anndi saa'i goo Ameriki to, sonnaajo julnuɗo juma. On tuma to aduna on fof sonkuno fii ɗum. Ɓe ni, wala, ko ɓee ɗoo, ko démocratie. Ko égalité, égalisation hakkunde gorko e debbo. Wala, debbo kadi ko fii wonno hay taw julno juma, waɗa khutba. Idan, yo taw hara ko mo juma waɗɗi, en anndi en ittitino toon, ɓe juma waɗɗaaki, e sonnaajo no e maɓɓe, paykun no e maɓɓe, feetuɗo no e maɓɓe, e seteejo no e maɓɓe, nawnuɗo no e maɓɓe. Si ko ɓee ɗoo woni almaami, haray juma on sellaani. Kono, jiyaaɗo on, so o julnii juma, juma no selli. Seteejo on, so o julnii juma, juma no selli. Nawnuɗo on, fii kala juma waɗɗanooki mo, kono so o beggii, o yahi haa o waawi julnude, juma on no selli. Paykun kun, so o julnii juma, masala on yiltitoto ka julnugol mo waktu farilla. Imam Malik, Abu Hanifa no winndi paykun julnataa farilla few. Julnataa ɗum yimɓe ɓe hellifaaɓe. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɓe wi paykun no julna waktu farilla. Ko ɗum selli. No julna. Si en wii no julna, imo julna fana e lansara e futuro geeƴe subaka, imo julna juma kadi. Wa yushtaratu an yakuna al-musalli bil jama'ati huwa al-khatibu, illa li udhrin yamna'uhu min dhalik. O wi no shartina nde laatoto julnuɗo juma, jama on, hara ko on waɗi khutba kadi. Sina hara ko nganto heɓi. Nganto haɗi mo o julnugol. Na yo goɗɗo waɗa khutba, goɗɗo goo julna juma on. Sina hara ko nganto haɗi mo ɗum, min maradin, wano nawnaare, aw jununin, ma feetere, aw nahwi dhalika, ma ko nandi e mum. Wa yajibu, no waɗɗi, intidaruhu, habbagol mo, lil udhri, sabu nganto, al qaribi, ɓattiingo, al asahhi, e ko ɓuri sellugol kon. E wi, si tawi, si ko nganto heɓi, aray nganto ngon haɗii mo. Si tawi non no ɓatti, maana jooni, o waɗu khutba on haa o gayni, Salligi fuuti mo hakkunde ɗon e darnegol. Jooni o ƴettu go satalde, o wi'a o salligo, o wi ɗo no waɗɗi habboɗen mo. Si tawi o waɗi hutuba on haa o gayni tun, haqqille makko ɗen turni seeɗa. E, habbelan ɗon. Haqqille no turnude. Habbode mo noon minti 4, minti 5. Naam. Amma si tawi o feeti, ɗum noon en anndaa honde ndikkata. Ma o nawni o piitike o faɗɗaama. Tension liɓiima, ɗum ɗon en anndaa ko honde o ndikkata. Ɗum ɗon haray habbataake. Ɗum haray yo goɗɗo go julde. Kono ɓe wi'ugol ɗum ɗo ko charte. Wi'ugol ko ɗum ɓuri haanude, hii, waɗɗo hutuba on ko ɓuri haanude kon kanko hara kanko julde. Kono na charte, na charte few. No sella goɗɗo waɗa hutuba haa gayna, goɗɗo kadi julde. Kamɓe ɓe inni o ɓay hutuba on e julde nden fof ko dewal tokkondirngal, fota e ngal senndegol hakkunde yimɓe ɗiɗo. Kono en anndi no waawi senndugol. Ka bee ko dewal feerewal, oɗa no waawi waɗde ɗum ɗa, oɗa waɗa ɗum ɗa. Kono noon ko haani, ko ɓuri moƴƴude kon, si na nganto few, waɗɗo hutuba on, kanko yo julde. Kono si tawi ɓe senndi, oya waɗi hutuba, oya julde, ko noon nde ma haray ella no e mum koy, haray hino regi. O wi alhamis, on tugalal jowaɓal ngal ko ngal ɗum sakkiti e tugaale juma ɗen, mawdu'ul istitan, ko nokkuure ka hoɗaa. Fala tuqamu jum'atu, juma darnataake, ñinnataake, juulataake, illa fi mawdi'in, so wonaa hara ko nokkuure, yustawtanu fihi, hara no hoɗaa ɗon, no tabitaa ɗon. Wa yakunu, ɗon wona, mahallan, ko nokkuure, lil iqamati, ñiiɓegol wonugol. Yumkinul maswa fihi, no waawi areede weeree ɗon, wonee ɗon, baladan, woni noon ko e leydi, kaana ɗum woni, maana saare, aw qaryatan, maa ko koɗum. O wi ka juma o juuletee ɗon. E wi ko be wona juulirde, be wona jama, be almaami heɓu, be hutuba waɗe. Yo taw hara ko nokku ka hoɗaa kadi. Maana si tawi jooni ko wona wuro, ma ko camping, ko yimɓe ar tun, waɗi tantiji. Fii ka fowto fewndo ɗon, ɓay no wuli ɗo, aduna on no wuli, kono ɗon kadi no ɓunni seeɗa. Yaha ɗon waɗa tantiji, wona ɗon e nder balɗe. Immo ɗon yaha. Anndi ɗon, wona mahallu iqama. Kamɓe ɗo ɓe inni ɓen ɗon, hay si hiɓe ɗuuɗi, ɓe ari kamɓe waɗɓe kampuɓe ɗon ɓen, waɗi tantiji woni ɗon, ɓe anndi ɓe wona ɗon lewru ma lebbi ɗiɗi, ani hiɓe yoni 100. Ɗuuɗugol ngol kan heɓike, jama heɓike. Ɓe waɗi ɗon kadi tantiwi njani fii ka juule. Yalli ɓe juulay ɗo juma, e konngol maɓɓe ɗo ɓe juulata juma ko waɗi ɗon naho, alaa cuuɗi. Ɓe wi wo, yani, ko hara, yo taw hara ko cuuɗi mahaaɗi. Cuuɗi hara ko mahiraaɗi, imma ko mahiraaɗi kaaƴe, ma ko mahiraaɗi ɗuma, e siman e ɗuma. Ma, en tout cas, ko cuuɗi ɗi tawata na ɓoreteeɗi tun ñobbe yaade e mum. Hara woni ngari. Ɗum ɗon noon woni ko saare, balad, ko faandaa ɗo hara ko saare. Ma hara ko ngari, hara ko koɗum. Koɗo noon ko koye fanɗi wonno. Hay si ko cuuɗi seeɗa jooni, muɗum madama ko cuuɗi tawata ko yo yahi arte, maswa. A yahay ɗaɓɓoyaa ko faggotoɗaa kon, arta ɗon kadi. Haray ɓe wi ɗum ɗo ko charte. Ɗo fof no jogii ko masalaji yeddondiraani. Il faut wonde ɗum ko charte. Ko haani kon, hii, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yo taw hara juman ko juultee ɗon, ko hoɗo, ko cuuɗi fempaaɗi, ñiiɓuɗi, tabutuɗi. Na ɓoreteeɗi yaade e mum. Kono, sen farli woɓɓe inni ke ɗo jooni ɓe kampi e nokkuure. E no sella, ka ɓe juula ɗon juma. Masalaaji ɗin, ko wiiɗen kon no yeddondira. En tori kala subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami diina men, faami selluɗo, acci ɓen kadi golle figo, jaɓanen golle ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.